assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men joye ɓiire. Allah wallino on noon on jangino karfeje nayi. Den karfeje noon Allah wallino on ɗe mbaɗama refto ena wayno on gayniɗe, wonno ko allif ko e baajorɗo kañum e taajorɗo kañum e hun endu nani e hun endu. Joni noon mbaɗami on ɗum ɗo yo on mbaɗe hen teskuyaji mon haade arde hen nde wonno aɗe nandi so ɗe mbaɗaka ni a yawata jiiɓodirde ɗe. mbiyami oɗo so tawi toɓɓi ɗo wiyete ko jaatongu piccuɗo, ɗo toɓɓani less toɓɓani dow wiyete ko haatongu piccuɗo, o toɓɓa toɓɓere dow o wiye haatongu piccuɗo. hay fof ko piccuɗo wiyete. oɗo ko jaa tongu piccuɗo, oɗo ko haatongu piccuɗo, oɗo ko haatongu piccuɗo. mbimi on noon allif kañum e a nandi ko jahata. mbimi on ba oɗo kañum e oɗo ba nandi ko jahata. mbimi oɗo ta kañum e oɗo ta nandi ko jahata. oɗo sa kañum e oɗo sa nandi ko jahata. kamɓe nandi ko ɓe jahata. oɗo ja e oɗo nandi ko jahata. ayi oɗo ha kanko e oɗo nandi ko jahata. oɗo ha e oɗo nandi ko jahata. ɗum ɗo tan teskoy ma wonata jawa ɗum famde taw a tampani wona alkule ma ena garda gotal gotal aɗa yawa ɗum wawde teskade. mi wino noon jangde saɗani ko teskuyo o tan saɗi hen. teskoɗa nde ɗo harfere mi jangino nde harfere mi jangino nde. kalɗo jiwimi nde annata kam sabu mi jangino nde. ɗum saabi noon alay sago an jangowo teskuya ma yo won e alkule ɗe kanƴe ballanma wawde jangude. sa wawade jangde ma leelat. ɗum noon ko kanƴe tan jinmi ballodira e hoorema ha jiita ɗe gandaɗe paamaɗe. sa yitiɗa faami tan jangde ma weeɓat. a tampata a tampinta mbatta jangude mbatta windude. kamɓe janguɓe mbatti winduɓe ko oto ɓe ndewi an rewen tan mbasa wiide mi wawa ɗum tiiɗi wawata ko ala ne wawo. ƴettu tan kuɗol ma e karne ma kala ko winda ƴetta mbañitoɗa ɗum yawa ɗiggude. nani ɗo ko allif woni a, ɗo ko baajorɗo woni ba, ɗo ko taajorɗo woni ta, ɗo ko sa hun endu woni sa. ayi ɗum ɗo ko mawɗi ɗe goni ɗo. a hollama tokose ɗe, a hollamoɗe ɗum ɗo ha tan ganda tolnuji ɗi. ɗo ko jaatongu piccuɗo o moni ɗo ko jaa. ɗo ko haatongu piccuɗo ɗo ko ha. ɗo ko haatongu piccuɗo ɗo ko ha. ɗum ɗo mbayitoɗa
janga ɗum teskuya ma wona heen no moƴƴi no moƴƴi. On sahaa noon tawde Allah wallinoma a hollanomo oɗo arwande hakkunde sara, oɗo a hollama a mawɗo tokoso so fooɗi, oɗo ba a hollama so adima hakkunde sara, a hollama ba mawɗo tokoso e ɓa muɗum, kadi one a hollama ta tokoso e mawɗo, oɗo ta a hollama tokoso e mawɗo, oɗo ja noon e oɗo ha e oɗo ha jangoyten gandon so adima no wayata, hakkunde bindol no wayata, sara bindol no wayata. Sa wawi hen goto tan ko heddi ko gotum, heddi tan ko ɗa wona ja, ɗa wona ha, ɗa wona ha. So adima ja tongu, ɗa so adima ha tongu, ɗa so adima wona ha tongu. ɗum noon teskuyo o wonata hen jawa ɗum andude, jawa ɗum famde. Yermum hande mbaɗannani ay ɗo ja tongu piccuɗo, ɗo ha tongu piccuɗo, ɗo ha tongu ay ha tongu piccuɗo ko ni foti. ɗo ko ja tongu, ɗo ko ha tongu, ɗo ko ha tongu. ɗum ɗo ko wiyete piccuɗo piccuɗo piccuɗo. joni noon teskuye ma wona ɗo no moƴƴi, so adima ha tongu, hakkunde bindol ha cewɗo, sakket bindol wayani wayani ay alama wondi hay goto wayani. ɗo tan jangata mbawa, ɗo noon toɓɓani saha toɓɓa less walla toɓɓa dow, hatta inde nde wona wayli. toɓɓa ɗo mbiya ja tongu, wona dow wona ha tongu ay. toɓɓani mbiya ha tongu, so toɓɓani tan wi ɗum ha tongu, toɓɓerde ko dow woni wi ha tongu, less nde woni wi ja tongu. ɗum noon waɗi so tawi toɓɓani innir ɗum oɗo omoni, so toɓɓani tan yo won ha, mawɗo nani tokoso o nani gasi. so toɓɓi less innirmo oɗo ja mawɗo walla ja tokoso, ni foti. ari ardi oɗo o tawi toɓɓi dow innirmo ha mbaɗani, mawɗo o moni, tokoso o o moni. teskima tan ɗo haɗata mbasa jibde haqqille o. toɓɓe ɗe tan less o woni ja, dow o woni ha, toɓɓani dow toɓɓani less o wonti ha. ɗo ko ha tongu so adima ni windirte, ja tongu so adima ni windirte, ha tongu so adima ni windirte. hakkunde bindol tawɗa toɓɓede ko less, toɓɓani wimo ha cewɗo, o toɓɓi less innirmo ja cewɗo, o toɓɓi ko dow mbiyama ha cewɗo, ha cewɗo. ɗo noon ko battidiɗo e windande nde wimo ha cewɗo piccuɗo. toɓɓani so toɓɓi less o wonti ja, mbiyamo ja cewɗo piccuɗo, o toɓɓi dow mbiyamo ha cewɗo piccuɗo, o toɓɓani dow less wimo ha cewɗo piccuɗo. alama wondi hay goto mo seri ndi ni o wayi ko ha tongu piccuɗo wiyete. ɗo noon so toɓɓi less ɗo o wiyete ko ja tongu piccuɗo, o toɓɓi dow wimo ha tongu piccuɗo,
o toɓɓaani dow e les o wonti haa tongu peccuɗo. Kamɓe nandi bindi hay huuɓe ceertaani ko hakkunde toɓɓere les e dow e waawi toɓɓude nde ɗon to ɓe ceerti woni oɗo o njii toɓɓi oɗo o njii toɓɓaani oɗo toɓɓi dow ɗo ko jaa tongu ɗo ko haa tongu ɗo ko ha tongu so adima ɗo oɗo ni wayi wadde ganda ko ɓeeɗo gona yaade ɗe wadde mbiyata ko jaa tongu jaa cewɗo piccuɗo jaa tongu piccuɗo tawi noon ko oɗo wona yaade wadde ala toɓɓe nden noon o wayani so adima mbiyama ha tongu hakkude bindol mbiyama ha cewɗo o wona sara bindol mbiyama ha cewɗo piccuɗo o wayani mbiyamo ha tongu piccuɗo toɓɓe ngala hen ɗo noon ko dow o toɓɓi wadde toɓɓe denen dowga ɗo so wayini arwande wiyama ha tongu piccuɗo ɗo mbiyama ha tongu ha cewɗo piccuɗo ɗo mbiyama ha cewɗo ɓoltan ɗo ha cewɗo piccuɗo ɗo ha tongu piccuɗo ari ardi kamɓe nandi to bange bindol to ɗo noon ko ekko tan mbaɗanmami ɗo en coto janngude ha tan haqqille ma wasa yaltude mbadini no wayata ni so adima ko ni windirte hakkude bindol ko ni windirte sara bindol ko ni windirte so seri ndima ni windirte teskuyema noon wona ɗo so tawi ko ni wayi toɓɓi less wimo jaa tongu jaa cewɗo piccuɗo jaa tongu piccuɗo ko ni o wayi o toɓɓani hay hunde wadde momta toɓɓe ɗe itta toɓɓe ɗe ha laaɓa cer o heddo ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo ɗo tawɗa on wayidani o toɓɓi dow wadde lesɗe jaltina lesɗe ha laaɓa cer keddoɗaɗe dow ɗe wadde mbiya ha tongu ɗo mbiya ha cewɗo ɗo mbiya ha cewɗo piccuɗo ɗo mbiya ha tongu piccuɗo ari arde ɗum ɗo tan ko ha tan haqqille ma tongo ɗum law taw to ene seernde hankadi a hollama koɗe kadi nandi mbasa jiiɓade e nder majje joni noon gadden alluwal jangde nden ɗo woni ha tongu piccuɗo toɓɓani hay hunde wadde toɓɓani wadde so ari yowani hakkude bindol yowani sara bindol yowani alama wondi hay goto yowani gasi ɗo haaɗi kanko noon woni oɗo e pular mbasa woɗɗin haqqille ma o moni moɗo o nani tokoso o nani o gasi har feere ma gasi ɗo tan kaɗɗa mbasa woɗɗoyde haqqille o worɗa a jangi hankadi ha tongu ma ko ɗo tongi o gasi o wayni ɗo ko ha tongu piccuɗo ko ɗo alkolal ngal haaɗi ala gongal jangetengal so wona tan ngal ɗo gasi ɗo noon ko ha ganda so adima e bindol no windarto so woni hakkude bindol no windorto so woni sara bindol no windorto so seri ndima no windorto hatta fof ko ha tan won ɗon ɗo ko ha mbiya tongu ɗo ko ha mbiya cewɗo ɗo ko ha mbiya cewɗo piccuɗo ɗo ko ha mbiya ha tongu piccuɗo yaltani oɗo ha ko ha tan won ɗon ha mbiya tongu ha mbiya cewɗo ha mbiya cewɗo piccuɗo ha mbiya tongu piccuɗo toɓɓani hay nokku
wona lisma dow ɗo woni ha faami ɗon de ɗo to woni ha gasi adi ardi ɗo noon ko ha cewɗo wiyete ɗo ko ha tungu wadde sa faami oɗo tan wadde a faami o ga sabu oɗo ɓe ko ha tungu o ficcani o ga wiya ha tungu piccuɗo sa andi oɗo andu a andi oɗo ko ha cewɗo o ficcani oɗo wiya ha cewɗo piccuɗo wadde woni ko ha cewɗo piccuɗo e ha tungu piccuɗo ari ardi ɗo ko ha tungu e ha cewɗo ari ardi ɗum tan paamata ha tungu ha cewɗo timmi ɗo noon ko o arti ɗo ko sara woni o wonde piccuɗo o wiya ha cewɗo piccuɗo oɗo o arti ga o wiya ha tungu o wonde piccuɗo ni foti haqqille ma wasa jiiɓade kaaɗen ɗo ñana won kadi ƴetten toɓɓe ɗo kam toɓɓe ngala ɗo ɗo ko ha tungu ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tungu piccuɗo wadde a hollama puyama nani ɗo ko ha mawɗo ha tokoso ɗum woni ha oɗo mi yimon kala ko janggaten taw ena ombodira e pula ɓura arab tawde kamɓe jaadi ñawore ko janngoyten ko gootum wonoyta ɗum noon mbawa taskadeɓe ɓe jaada ɓallo haqqille ma an jiyo pular ganda ko ni wayi sara pour arab ɗo an jiyo arab ganda ko ni wayi ɗo pular ɗo hanka haqqille ma wawa dejje an paami ɗon joni noon ɗo tante tongata haala ka a keni ha tongu piccuɗo ɗo so adima yo wani hakkunde bindol yo wani sara bindol yo wani so wattinima bindol yo wani ari ardi ɗo ko ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo yaltani alkulal ngal ɗo ha mawɗo o woni ha mawɗo o moni e ha tokoso o moni ari ardi ɗo ha pular haaɗi ko jangatene hewde yaltani ɗo ma woni mangal wal tokosal mangal ngal ko ni windorto tokosal ngal e windorto walla ɗiɗi wonɗo anaga ite wonɗo ko ha tongu ha cewɗo gasi ga noon ko so wattidima no wayata wadde ko oɗo arti ɗo wiya ha cewɗo piccuɗo oɗo arti ga wiya ha tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu tan ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo yaltani ha fof ko ha tan yahata ɗon o gooto jannguɗa ɗum to ko jangguinema tan ha mbawa andude so adima hakkude sarana wayata ɗo noon kadi ƴettata kuccita he alluwal he mbañitoɗa jangga ɗigga joni acca ɗum ɗo seeɗa deeƴa ha mbawa huccidde hen mbawa ekkitade bindol ngol joni windu sabama seeɗa ha mbawa ɗo windude allongal momte woni wanjitade ko wanjito ngal ɗo alkulal mbaɗani mbaɗa ha tongu mbiya piccuɗo ɗo so ari mbaɗani mbiya ha tongu mbaɗani mbiya ha cewɗo mbaɗani mbiya ha cewɗo piccuɗo mbaɗani mbiya ha tongu piccuɗo ɗo haaɗi ɗum ga ko ha tan ɓeydo ɗiggude woni ga wonano ne ɓiine ene serti ha tongu ko ni windirte so adima e bindol tawɗama ko hakkude bindol o waye ni
wona haa cewɗo tawɗaama ko ɗo wona haa cewɗo piccuɗo tawɗaama ko ɗo wona haa tongu piccuɗo toɓɓe ɗe ngala hen noon ay ɗo toɓɓaani hay nokku toɓɓaani hay nokku toɓɓe ɗe cuwa arde ɗo ko haa tongu ɗo ko haa cewɗo ɗo ko haa cewɗo mbiya piccuɗo nani ɗo ko haa tongu ɗum ɗo wiyete piccuɗo mbiya haa tongu piccuɗo ɗo ko haa cewɗo nani mbiya piccuɗo ɗo ko haa cewɗo ficcaani haa tongu ficcaani wadda ko haa tongu haa cewɗo ari ardi gaa ko haa cewɗo o ficca ɗo ko haa tongu o ficca hatta yaltaani haa mawɗo haa tokoso ɗo ko haa tan ko ni windirte mawɗo o haa tokoso ko ni windirte so ɗiggi kala ɗo haa winda ka janngoo jooni noon so a yiɗi famdude no moƴƴi tan portable ma ngal ƴeewata kalde pinɗa ƴeewa akkude jannguɗa ngal hoto heedi e portable ma he ngannda mi janngino a haa ngannda a oɗo heedi e portable ngal mi janngino ba mi ƴeewa ba oɗo woni e portable ngal mi janngino ta mi ƴeewa ta oɗo woni e portable he e caladier mo bindiranmi o mi annda nde ko ɗo ɗum woni aɗa janngiri noon gasata taw kay caladier ma o pulaar o a anndi ɗo ko woni hen fof law gotol hankay pota windi aɗa winda e dow makko sa yiɗi a pawa e dow a he ɓoƴƴa a yalta jiɗɗa ko ba pawa tan e dow ba he ɓoƴƴa a yalta jiɗɗa ko ta tan pawa e dow ta he ɓoƴƴa a yalta ko ni windirte wadde saɗani ko teskuye tan wonata hen alluwol ma nan ɗon wanjito janga ɗigga an noon jiɗɗo yontodirde e golle ɗe noddu min e 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara mbaɗa hen vocal ma daɓɓo kaala indema yettode ma komo jiɗɗo yontodirde golle he on saaha mbaɗon hen balle mon fodde jingguere mon kay walla golle ɗe jaara yeeso ɗum ɗo koye golle wadde waɗe hen balle wota goto yaw an gonɗo e janngude o kalɗo mbawɗa wonde neldu e numéro he ballal ma jingguere ma sen jinggani tan en ɗon kadi yaade ɗum noon ken janngoɓe janngono yo jab janngude wawa ɗum ɗo woni ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo to woni ha mawɗo pular ha tokoso pular en ɓaari ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kowla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam